Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Yurminiima to jawdi, yurminiima to niwre, saka noon e aade. Ɗaldeɗaa ko ceɓɗeejo, pamaro hakkille, ɓernde mum nana weeɓo. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Woto woygoynaami, sabu nene wuuraani, duniya woni meere. Jinngel maɓɓe nguurta fof, ngannde ko baye ɓuure, ana sinndima mette. Jinnaɗo woppi on diwaani. Gogo! Gogo! Baaba! Naam! Oui. Ɗum waɗi? Oui, oui, ngere juwe. Ah! Hey! Hey, ɗum waɗi? Hey, an ko, hey, ko waɗi? Hey! Ko waɗi an? Ijo. Yo, greffage ma waɗu way. Nena ɓorni ko tuuba. A jimaɗo tuuba. Jam. Ɗum woni ɗum baaba? E deede. O ɓorni ko tuuba. O ɓorni ko tuuba. Ah. O ɓorni ko tuuba. On ko kako woni? Ayi, ono baaba. Petel jam. O waɗi ko mbaras. Mba? Mbaras baaba waɗi. Baaba ɓorni ko mbaras. Nena ɓorni tuuba. Baaba waɗi mbaras. Ko ɗum? Ko ɗum ko? Sona mi dañi boy. Ha? Sona mi dañi boy. Ko ɗum? Eh. An ko mbaɗɗa o Kadia? Min, ko mamma min ɗo no woni wulude. Nena waɗi tuuba. Baaba haddi mbaras. Nena waɗi tuuba. Ko mama. Baaba mbaras ma woni yooɗi haa maayi baaba. Nenen boni mama. Mama. Woni darnore nde. Ɗum dañi bone, jamma boni. Ko ɗum jamma. Nena waɗi tuuba, baaba haddi mbaras. Yo, nena waɗi tuuba. Ala neɗɗo woni seeɗa. O duji. Subhanallah. Gogo ɓe jumma jam, ko jumma jam ma. Jungam jam sim kam baaba. Ha, ko jumma jam forma. Jungam jam sim kam. Mi faamani. Jungam jam sim kam. Mama, jumma jam ma boni. Eh, boni jungam jam sim kam. No junngo ma jam fori ma, ko ɗum woni? Mbeɗa boni. No ko oɗo aɗa anndi ko woni? Mbeɗa boni junngo am jam fii kam. Baaba waɗi jam mbaras ma o baaba. Mbimi. Accu ni mbatta o, accu mbatta o. Baaba waɗi ko mbaras. Nene waɗi tuuba. Ɗum ni boni jam o boni. Ala mbimi jooni an, holko junngo ma jam fori ma? Wallam, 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 wallam. Subhana, wallam, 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 wallam. Mama, he, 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 he. Baaba haddi mbaras, nene waɗi ko tuuba. Baaba haddi mbaras. An jooɗo. Accam. E mo ngare malle min. Ay, ay, wuro, hay, wuro, ra. La ilaha illallah. Onon kam, onon kam, ko heeɗo e galle. Sona junngam jam fim kam. Ko junngam jam fim. Jaggu, jaggu mo an, awɗo. Jaggu mo. Jaggu mo. An jooni, ko jaggu mo, ko gonɗi. Junngam jam fim kam, baaba. Jam fim o ko on jimmi faam. Ane. Hammadi. Holko jungo ma jam fim? Wallahi, o dañi, o dañi ko. Ane, ko ɗum woni no mi yana. Ko o dañi ko o jinnoɗa yana ko yoya. Ko ceernajo Diallo mo hokki mi talkuru. Mbiɗa? Ceerno Diallo mo hokki mi talkuru. Gugu. Jaggu mo, jaggu mo haali. Ko ceerno ko ma talkuru pour yo kajja haali. Eyi. Mbattuɗa e oɗo. Nde ka comme juumno mbattumi o, ko mbaɗmi ka. Yo, alhamdulillahi rabbil alamin. Sinno kala tawɗo bonnol, bone ko fiɗata koye muɗum. Ko hono ndani. So wayi hono ndani tan en jetti Allah. A dañi bone, feere ma boni. Way. A suwa tan way. Feere ma boni, a dañi bone. Bone ma yalte ma. Te ko ɓuri ɓiɗe famnade. Mi seerima, mi harminima. Mbiɗa. Yaade kangaɗo ma deedaɗi o. Kokkiren jehe. Baba addi ko baras. Yaltinmo, baba yaltinmo baras, mi anda baba haddi ko. Baba addi ko baras. Yaltinmo. Yaltinmo suudu, yoɓe jaa. Baras. Yaltinmo suudu, yoɓe jaa. O yo faala kara. Baba addi ko baras. Ya mi seeri uji tuma ma jamme, on warsa ɗo. Boni. Ɓernde bonde jogiɗa an. Ɓernde ma bonde yalte ma. Yo bonde rew debbo bonde. Debbo jaasɗo, julɗo, jeliɗo, a suwa. A suwa, daro yo yettu ɗum. A gogo, an ɗum fof ko Ha, alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Wat jiita bonani. Baba addi baras. Wat jiita bonani. Ɓernde bonde. Baba addi baras. Wat jiita falaka. Hey, jooɗo, jooɗo. Heɓoto, mama, hey. Ɗum no suudu. Hey, jooɗo. O bone, bone fof ko ɗum e suudu ɗo. Mama, eh. Mi seeri ma, mi seeri ma, mi halmini ma, yaade ɓiye. Ƴeewndo paaɗum. Ala. An ka neɗɗo bonɗo ma Allah bonni. Gasi, eh. Gasi. Gogo, omo gogo. Woyam yo. Jungam jam, sibgam fere, boy, ñanam bandam, gohilam. Woyam yo, gohilam. En deƴƴa tan. Wallahi. Wallahi. Ko nden wuri de. Seeɗa, jiiɗi no feewi de. Wallahi. Wona seeɗa ni. Noddirmaami ko jam. Yalla de, mi jooɗo. Aɗa anndi alhaali Baylel o? Woni ko faati e yannge makko nge. Ene wayi no yettiima ni. E ko aljuma o oɗo tan. Ñande humande tan ko ñande heen debbo jofata. Eyi. Ko yiɗde wiide ma tan. No mbinomaami ndeen ni tan ko ɗum mbiyatmaami. Hannde minen kam min jaggirma comme no jinnaaɗo. Kadi hannde e oɗo sahaa, alaa mo min njii, alaa mo min nani, so wonaa tawi ko aan. Ko faati e yannge nge, ko yahete, ko aan, ko artete, ko aan, ko ina yalta, ko aan, ko ina naata, ko aan. Ko aan min ƴetti fof min pawi e juuɗe mum. Aan woni jinnaaɗo o, aan woni banndiraaɗo debbo o, aan woni fof fof. Caggal kay hannde ko minen, ko ɗum min ñaagotonoo Allah, min daña hono nguɗo ñalngu, min ngitta min pawa e juuɗe ma, ngam teddinirde ma walla ngam yettude ma e golle ma ɗe mbaɗannoɗaa min. Paama noon, hamin caggal Allah, hamin caggal ma. Miin o e Baylel fof. Ko totti am ko fof, totti am ko fof. Mami ittu fof kadi mi watta e juuɗe ma. Kala ko mbaɗɗa heen, ɗum woni ko yahata. Kala ko mbiɗa heen, ko ɗum woni ko waɗete. Ewa, ko foti, kala ko foti yaheede, fof min ngacci e juuɗe ma. Ko ɗum ɗon noddirmaami, hankadi kam yettiima, ɗo ɗo wona ɗo yettiima. Ewa, ɗum ɗo wonno alhaali o. Ay, Modu, Allah jaaraama, a jaaraama. Min nene mi weltiima no feewi, sabu no Pulaar wiyata ni, teddungal daasata e hewndete. E kadi ɗum ɗo wiyete, woto imma woɗɗi, ngal ɗo teddungal am, immaade e mon faade e juuɗam, huunde ɓooynde nde wonaa hannde, ko gila hanki. Kadi kono kewnoomi wiide ni tan, min mi natti debbo desaaɗo e galle he, walla debbo desanooɗo e galle he. ko mi jinnaaɗo e galle he. Teeŋti noon, hakkundam e jinnaaɓe mon ɓe no waanoo ni, haa arti hakkundam e neene mon kadi no waanoo ni. Wannoomi heen ko mo ngannduɗaa ko ɓiɗɗo afo e nder galle he. Wadde so mi welaama wiya ko mi jinnaaɗo, tawde hannde ɓe njiyaaka, walla ɓuuɓanɓe toon. So paa ari, min kala. Il faut mi yalta wuro ngo, il faut mi ɗanno. Parce que yaade haa hoya ɓuri jooɗaade haa hoya. So paa ari, il faut min kalda, min mi yaha, mi yalta wuro ngo définitivement. Mi yaha mi ƴeewa dañi wuro ngo saha. Goonga ni aɗa heɓa ɗo seeɗa seeɗa, mais ni waaji o waawi yaaru yeeso. Il faut ɗum waɗa ko mbaɗi. Oɗo galle kadi min mi ñamo nan ɗo kadi haa ngam kadi gogo. Ha jooɗa ɗo galle elle jatuɗo duuɓi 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 duuɓi. To men ɗo hay dara gasata sa jooɗi. Il faut njaha ƴeewa ko mbaɗa. Wona ɗum tan hay dara gasata. Salam. Wona nen kom. Wona sel. Mawɗum ni. Mawɗum kay. Jam tan kay. Jam tan. Mawɗum ni. Sawara mbaɗa. Mawɗum. Wona selli kam. Mawɗum kay. Mbaɗa e liggey. Jam tan. Jam tan kay. Mawɗum kay. Iri sira mo wo? Sira mo nder. Gogo ma? Gogo. Bamma wo? Bam yalti. Wona ɗon celli kam? Mawɗum kay. Machallah. Jam tan. Jam tan kay. Wona jooni kam on ndeeƴi? Hamin ndeeƴi machallah. Jooni kam hamin ndeeƴi machallah. Comme que affaire de cakka. Ha jooni yimɓe fof nganndi jooni mi ƴettani ko mi lamɗo. Mi lamɗo. Yimɓe fof nganndi jooni mi ƴettani. Hay Mama Sare kam fof ɓe ngari ɓe jaɓni mo. Jooni kam mo moƴƴi machallah. Eyi, alhamdulillah rabbil alamin, ɗum de yiɗino. Tawren laaɓi no to ngummiɗa ɗo ngummiɗa. A ƴettata kay he janande. Ko yettere Allah e nelaaɗo muɗum. Tawi ko ɗum tan yimɓe njiɗno. Sa yiɗi wiya tan ko tawi ko aan. Mboɗo yenna joomam kadi. Ngannden ko mi maayo ni, mboɗo anndi ana waani cakka. Maro ni tan wawno waɗde haa affaire o leera. Aljin so a yehi jooni a ɗanni mi wiyete ahan kay o wujji cakka o yeeyi, o ɗannoriima. Ɓe noon alhamdulillah ɓeɗa anndi a wujjaani, bamma anndi a wujjaani. Ɗum moƴƴere Allah, jooni kam maro o dañi jam e galle he. Eyi, min dañi jam, mais ko ɓuri baagal yi, ane woni. Ko woni ko ɓuri baagal yani e woni? Mi wiya kadi ko mi banndiraaɗo debbo, sabu jinnaaɗo ƴettuɗo, jinnaaɓe ɓe ƴettunooɓe min mbaɗi mi kadi afo mumen e nder galle he. Mi jiɗaa nde yiiteram wojji. Kala nde yiiteram wojji, a yiyat ɓe laawol. Wadde ko Pulaar wiyata ko tan, maayɓe ina ndaara wuurɓe. Ko wonaa ɗum ko, no mbiruɗaa ni, inchallahu rabbi, ko ɓernde ma ñaw heen. Mami won yumma, mami won baaba, mami won banndiraaɗo debbo, mami won kala kala ma. No waano hanki hecci. Te inchallahu rabbi, haydara jogoraani ma foti. Kala banndiraaɗo poɗɗo yetteede, ma koyngal am yettu ɗum. Kala sehil poɗɗo yiyeede, mami yaha haa to mum mi haalana ɗum. Alaa mo njogormi ɗawde heen, alaa mo njogormi kadi hadde heen. Inchallahu rabbi, kala jeyɗo heen geɗal mum, ma heɓ heen geɗal mum, hetti ɗum. Te kadi wonaa huunde soofoore. Huunde wonaa soofoore kadi weeɓataa. Tawnoo belaa weeɓaani. Oɗo belaa kadi ko belaa cooynatonooɗo ko ɓooyi. Ko belaa kadi jiɗanooɗo kadi yiyeede. Ɓe mbii noon ko hoynantenoo, so saamii haani ko heɓɓeede. Kono noon ko hoynantenoo, woto fad haa saama. Fala ɗum gila memaani leydi. Wadde inchallahu rabbi, fof ma moƴƴu. Eɗen ñaagoo tan, yo Allah waɗ heen barke, Allah feewna, moƴƴina. Yaa taw ko Allah ardi ndewɗen heen, yo ko juulɓe kooɗa yaltu heen. Woto Allah nimsin en joomam. Woto soofen kadi. Dañen no daroɗen heen. Aɗa anndi, won heen ndeysaan, so tawii teddiniriima dewgal, ko huunde ko ne waawi wonde fof ko faare moƴƴere Allah. So a wii joomum woto soofen, wiyata ka duwanaaki ɗum. Sikkata ni ka welaa. Kono joomum anndaa ko duwaa mawɗo ndu wanidaa ɗum. Nde tawnoo kala ko ari, soofaani yimɓe, ari e jam, ɓenni e jam. Ɗum waɗi fayida no feewi. Ɗum noon enen no woto soofen, yo Allah hokku en taweede joomum. Mbaɗen no mbiinoɗen ni, Seydi Fall. Jaaraama no feewi. Baylel kañum, o sahaa kañum ne jaggiri hoore mum comme no ɓiɗɗo. Minen kadi ko noon jaggirmoomi. Mi jaggiraami comme no miñiraaɗo. Mi ƴetti geɗe ɗe fof fayi e dow am. Hay ko ɗum ɗo, gayɗi, wi yo soode gayɗi ɗiɗi. Ɗiɗi. Eyyi, gayɗi ɗiɗi. Mbimi eyyi, ɗum ne moƴƴi. Ɗiɗi, goto, ngaari gooti tan ne yonatno, kono noon ha hande noon tawi joomum kañum jeeyi kaake mum, wi yo soode gayɗi. Cooden gayɗi ɗiɗi. Aɗa andi leydi Baydal kañum. Mbaɗen tan haa no feewi fof. Aha, koy. Eyo. Aha, koy. Hande kay ko ñalawma minen ɓe fof. Ko ñalawma kadi mo coynetenoɗo tigi. Wallahi, wallahi. So tawi ari no ardi ni, omo felliti wadde hen ko wi omo waɗa hen ko. Mbaɗen tan. Yo Allah fewnu tan wiyete. Tan. Oto dewgal wel tan suudu bona. Mbiɗo yangi wel, galle belɗo ɓurɗo. Wallahi. Kono noon kadi so yangi ari, yo waɗe tan haa wela. Wallahi, fewne haa fewa. Yimɓe ɓe, haɓe no haɓu kaalis en. Min mbima yangi weli fof tan koko ñaami maaro tew tan haa belti. Ene wiya gay nayi, gay ɗum ɗo mbimi, gay nayi ɗum ɗo ɓurti waɗde. Ala, gay nayi kadi heewi, ɗiɗi tan moƴƴi. Tan mbimi ay ɗiɗi, ɗiɗi waɗde moƴƴi. Ɗiɗi moƴƴi. Wallahi. Ɗiɗi moƴƴi. Ɗum noon mi yaha ɗo, mi yetto ɗo galle Penda Boolel en ɗo. Tan mi yiya ɗum, mi yehin toon hanki min jiindirani. Mi rutto toon kadi yidde haalande mo, kanko ne aɗa andi won to heedanimi. Haalanmi kam fof. Eyyi, moƴƴi. Haalanmi kam fof. Eyyi kay. Machallah. Mbiɗa naata, Kalif ma Allah galle o. Gogom. Kadi haala ko mawɗo. Hanki fof ko galle o haa weeti min ɗaanay. I han mon ɗaanay. So wonaa maam. Maam hangam c'est fini. Ko maayo. O hangama. Yummo o hangini mo. Alhamdulillah rabbil alamin. Hanki yummo o ƴetti addi liggey talkuru. O tawi maama e Kadia ene leli. O sikkono ko Kadia woni toon. O ƴetti hoore mamde. O sakki toon affaire o. O sakki toon talkuru ndu. Ha? O sikkoto Kadia. Maam waɗi jekki jekki tan wulli. O wulli, o wulli tan yimɓe fof. Hankadi haa weeri min ɗaanay. Ko ɗum min haa jooni. Alhamdulillah rabbil alamin. Mbiɗa Kadia hanga. Kadia am hanga wona. Hanga ko maam hanga. Alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum ko junngo mo jafi mo, babam seyri mo, o yalti galle o. Junngo ɓooya janfaare mo. Babam seyri mo, o yalti galle o. Junngo ngo ɓooya janfaare mo. Sa sittu noon no ngaron ɗo tomo ɗon jooɗi an e Kadia. Gogo moƴƴani. Mbimi taw ɗon ndeeƴi mbiɗa ham ala on ndeeƴani Kadia ferani ma. Billahi. Mi ha mi yun han kay ko woni lahal ma juuɗe ndiiru. Bamma seyri mo. Fotani yontu, alhamdulillah rabbil alamin. Ko min hande welti. Wona Kadia hanga ho, mama hanga. Ene moƴƴi. Ko ɓuri hangede mo ha ɓeɗo rolata paɗe mo ko kanko e ɓiyu haɓe ndoga. Gasi. E mbimma noon, kon laaɓe, ngummi ɗon koye kosam laaɓɗam. Ko ni tan. Kala jiɗanɗo mon bone, ruttoto koye muɗum, artata e moɗon de, koye mum ruttitto. Kanko noon o yi, junngo mo o fiiri mo mo. Ko ɓuri junngo mo ma jam fom, Hamma Beyla. Mi wino mo hen tan o wi muɗum ɓuri welde. Kala no ngara mo wiyami komi suuño, komi bandi, komi kuɗaɗo, mboɗo yaha, mi ala toon mbaɗami moɗon, mboɗo nanga suudu, mboɗo, ko suudu luwas gonmi, mi ñamani, mi joga e hooram sah, mi jogo moɗon. Joni kam o yi. Ɓe mbima, wat jam, jirtana hoore ma, kono kanko waɗi ko bone o yitani hoore mo. Ko ɗum wiyete o joni kam, ala ko ɓuri kam weltare. Hande kay, ko ɓuri kam weltare wodani. Kasi a weltima min. Ɓeyde kaw mama hanga pelti. Ko ɓuri hangere mo, ko ɓuri kaari kay ma heɓ Hamma Beyla wona mama. Wallahi. Alhamdulillah rabbil alamin, ɓe tan ana hanga, Kadia hanga. Mi yetti Allah. Ko ɗum tan jiɗannomi hen. Galle. Ana noon ɓeyda tinnade de. Tinno no feewi de. Eyi, a moƴƴi. A jarama. Eyi. A haɗa balla mamin ngar toon. Eyi, inchallah. A jarama. Merci. Ndeysaan. Ne ko mom yiɗi min nak chaque jour ko garɗo o ƴeewa. Yo Allah yo moƴƴere. Mbawi yo yewtema de. Woto way.